Hamadi fayi jude hore mi feram boni mi jibini bi da debbo wallahi feram dum bonan feram boni mi
ni jinde ta ngajjon hakke sago Allah sago mo to bangal hono be to hotuma mu jogi dum ko bagele dangaru mi nyam jaaji jam kitani internationalo wonana mo kuli balina la faati jaadu no ko wi wi yaa pistole orde wonana tonno l'année 2000 mi mi a non ko golo wa joni min batti mi den lengo pele kan yame debbo mo wona bandi debbo non ina tawtora kaldeedo sana faati mamadou minyam dendam alhousseini faati noddirte ɗo meeñu min wiyamo juuta korle tawtora kaldeedo Kali dumabu amiete kali dumabu bimi kanyumi ya
Jangan lupa like, share, dan subscribe.
ضعيف وكاريك وانا كبير لو كنت دور مكانا يلا دينك ما